seerndi mo e wonde haasidaagal. Nan. Nan, nan. Neɗɗo Demba Duudu Ba. Seydi Sow, hay gooto hoɗantaake neema so wonaa neemiiɗo. Ene haani noon so min njooɗodiima e ma, min koɗan ma neema haa mbeltoɗaa. Nde wonnoo ko neema naamnii ko fof, so a naamnaama aɗa holla. Neema naamnii ko lasliyankaagu timmungu ka joom lasli. Neema naamnii ko faayiida tiiɗɗo ka joom faayiida. Neema naamnii ko moƴƴo mo ngannduɗaa ne kadi ko joom ñaamgolluuji teddungal e kala waktu. Ndeka noon, so min njooɗodiima e ma, ana haani min koɗan ma neema haa mbeltoɗaa. Nde wonnoo noon ɗe weli mande, weli mande ko jontaaɗo tawa banndu men ɓe ne nganndi yonteede mum. Weli mande ko moƴƴo tawa banndu men ɓe ne kadi ne nganndi moƴƴere mum. So neɗɗo jooɗiima to barkeewi ɗo, jooɗodiima e ɓiɓɓe bamma en ɓe, ene hoɗa, ene haala haala ma, eɓe njenanaa ko haalata e ma ko, ko goonga, tawa wonaa ene mokku ma. Nde wonnoo nde dañƴaa nde won ko peewnuɗaa ɗoon to njeyraa ɗo. Nde dañƴaa nde ne kadi bannde en ɓe tini a dañi a waɗaani ɓellere gajjal. Aɗa miiji kala ko dañaa ene waasi haa neɗɗo waasa fittaandu. Nde wonnoo dimo waawataa wonde moƴƴo, tawa so wonaa ene anndi ko moƴƴi bonat, ko moƴƴaani ko ne kadi bonat, ko bonaani moƴƴaani ko ne kadi bonataa heddo laamu Allah. Aɗa miiji jawdi aduna ndi ko ndi nguurdeteendi, ndi wonaa maayreteendi. Aɗa miiji jawdi aduna ndi ko ndi pajirndi gacce, ndi wonaa njaadeteendi laakara, ko goomuɗo anndaa ko. Yimɓe ñaagoto Allah kay ko yo Allah juutnu nguurndam ma ɓeyda mbaawka. Nde wonnoo nguurndam ma no woodi nafoore. Aan a wonaa dimo bakiiɗo. Ko noon ne Demba Hamme. Ko kaalɗaa ko, ko ɗum Allah waɗe makko. Won baawɗo hokkude ma maanaa gerte, waawa hokkude ma geeƴi ko baaɗi. Won baawɗo hokkude mo waawa moftude ɗum. Alhaji Demba Duudu, kaalɗaa e Melayin ko, ko goonga. Kanko wiyetee ko lekki towi fof toɓi wura ɗum dow. Wonaa koto fof warane ngaari, wonaa jibinaande e gayi fof waɗe kalaldi, ko heewi heen koko tappetee. Ko mboɗa anndi tan noon. Hamo haani yettude Allah no feewi. Sinno ko doole e darnde hokkata mo ko o jogii ko, wonta pullo ɓuri mo doole e darnde. Hawra e makko fiya mo hefta ɓoorno, hawra e yimɓe wiya mi hawra e Melayin, mi hefti ko Allah waɗi e mum ko. Alaa heɓa ɗum kosam enɗo yumma belɗam. Ɓuri moomaade Ayatul Kursi. Min waawi, aan waawi kay ko fenaande, waawɓe ne nganndi jedditata yawaare. Aɗa wiyee ñiiwa mawɓe, aɗa wiyee ladde mawnde, aɗa wiyee maayo mawngo. So ñiiwa teeni leɗɗe dañee, so ñiiwa ɓesni kosam dañee, so ñiiwa maayi tew dañee, so ñiiwa ƴoogi ndiyam dañee, so ñiiwa haanga wuro tinata ladde nde tina joorngal keccal fof fukka e leydi. So a yehi maaya lootal loona, lootoɗaa loota, ƴooga ngartira e galle ma. So a nani ladde mawnde, ko aan wiyetee ladde mawnde, gelooɗi e pucci e yimɓe e bamɗi e barooɗe fof ndawa e ladde. Geɗel fof ñalla ñaamde joftata wuro ɗo, tawa yiyaani ko heddi ko aan wiyetee ladde mawnde. So ɓii bamma añiima noon oto mette, so neɗɗo heediima e foore aɗa yiɗi yitaade a wiyat ɗum wirni tan. Mi jokkan ma ɗo daarol laamɗo gooto laaminooɗo Makka, ene wiya Hajjaaji bun Yuusufu. Ko waliyu Allah noon no feewi. Kanko Hajjaaji bun Yuusufu, o noddi 99 waliyu Allah e sariya Allah. O liɓi ɓe sariya, wari ɓe, ɓe mbara. Saadu hijjoore nde yonti, kanko Hajjaaji bun Yuusuf omo dari damal suudu makka ɗo. Suka gooto ari ne firloo suudu makko ndu ne hajja. O heɗiima no cukalel ngel haaldata ni, kanko Hajjaaji bun Yuusuf, hakkille makko woni e cukalel ngel no feewi haa hijjoore nde gasi. Haalooɓe Pulaar noon mbii ko Abdul Qaadir Jeylaani wonnoo. O wi yo cukalel ngel nannge, cukalel ngel nannga, o wi yo cukalel ngel adde, cukalel ngel adda, o wi yo cukalel ngel haɓɓe, cukalel ngel haɓɓa, o wi yo lelne naange, cukalel ngel lelna e naange. O wi gaalun bila amlin, yaan cukalel mon naamni ma. Cukalel ngel hoynti wi mo Hajjaaji bun Yuusuf, ko naamniɗaa ko Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o yamiri mi haalan ma. O wi tuggude e Bagdad haa adde leydi Hindi, tuggude e leydi Hindi haa adde Arfa, tuggude e leydi Armayni haa yetti Madina. Waliyu Allah gonnooɗo ɗo fof mi noddi ɗum sariya Allah, mi liɓi ɗum, heddi ko hakkunde meɗen. Cukalel ngel wi Hajjaaji bun Yuusuf, mboɗo hetti ko naamniɗaa mi fof, Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o yamiri mi haalan ma. O wi mboɗo naamni ma holi wuro ɓuri adii ngo diideede e aduna. Cukalel ngel wi mo Hajjaaji bun Yuusuf, adii diideede ko Misira. O wi saddakta, haali goonga, gaalun bila awmin, ya an cukalel mboɗo naamni ma. Holi wuro Allah ɓuri hormaade, Allah ɓuri yiɗde e nder aduna? O wi ɓuri hormaade ko Makka, o ɓuri yiɗde ko Madina. O wi saddakta, haali goonga, gaalun bila awmin, ya an cukalel mboɗo naamni ma, hol teddungal ngal o waɗi Makka e Madina ngal o waɗaani e leydi fof? O wi Hajjaaji bun Yuusuf, o wi naam, o wi teddungal Allah waɗi Makka waɗaani leydi fof. Nde Baaba Ibrahima ari ne ma suudu Makka ndu, nde o aafti ngooroondi suudu Makka ndu, o tawi ɗoon alluwal, alluwal ngal ne winnda binndi tati, binndi tati ɗi hunimaaji tati ne firli ɗumen. Allah wi hunima kañum tan woni laamɗo. Allah wi hunima ma halku dunnoro. Allah wi hunima laamɗo goɗɗo alaa. O wi saddakta, haali goonga, gaalun bila awmin, ya an cukalel. O wi teddungal Allah waɗe Makka, ko ɗoon suudu Kaaba dari. Teddungal Allah waɗe Makka, ɗoon Arfa woni. Teddungal Allah waɗe Makka, ɗoon ndiyam biiru Jamjam woni. Teddungal Allah waɗe Makka, ɗoon Nelaaɗo jibina. Teddungal Allah waɗe Makka, ɗoon Nelaaɗo nula. Teddungal Allah waɗe Makka, ɗoon Nelaaɗo firi fayi Madina. O wi saddakta, haali goonga, gaalun bila awmin, ya an cukalel mboɗo naamni ma, hol teddungal Allah waɗe Madina waɗaani e leydi fof? O wi Allah waɗi Madina teddungal nde Nelaaɗo firi Makka fayi ko Madina. Allah waɗi Madina teddungal Madinanaaɓe njaɓɓi Nelaaɗo kaɓaani e mum. Allah waɗi Madina teddungal Aarabe Madina fof ɓuri danawol. Aarabe Madina fof ɓuri mbaadi, Aarabe Madina fof ɓuri juutde sukuna. O wi saddakta, haali goonga, gaalun bila awmin, ya an cukalel, hol ko Allah waɗi Madina? O wi tedduɓe Allah tato ɓe fof leli ko Madina, Muhammad leli ko Madina. Abu Bakr Siddiq leli ko Madina, Usman bun Affan leli ko Madina, Seydina Umar leli ko Madina. O wi saddakta, haali goonga, gaalun bila awmin, ya an cukalel mboɗo naamni ma, o wi ko naamniɗaa mi fof mi haalan ma. O wi mboɗo naamni ma ɓural ma e doole ma e dañal ma e ganndal ma e daraja ma. O wi Hajjaaji bun Yuusuf, o wi naam, o wi darajam koye maana en baabam keɓanmi. O wi doolam ko suudu baabam, o wi mbaadam koye neenam keɓanmi. O wi arjigam koye juuɗe Allah woni. O wi saddakta, haali goonga, gaalun bila awmin, ya an cukalel mboɗo naamni ma. Woni koye niɓɓere, wona ɗaɗol, woni koye leelewal. Lekki ki ne waɗi cate 12, catal fof ne waɗi borom leppi 30. Borom lefol fof ne waɗi piiɗeele jeeɗiɗi, piiɗe fof ne waɗi potte joyi, potte joyi ɗe ɗiɗi e nayi ɓuuɓri, tati ɗi e nayi naange. O wi Hajjaaji bun Yuusuf, ko hiɗon lekki wona aduna, mbele wona hitaande miijiɗaa ɗo? Tuggude e leydi haa yetti jeeɗiɗiɓirdu koye niɓɓere woni, tuggude e leydi haa yetti asamaan jeeɗiɗiɓirdu koye leelewal woni. Mate wona hitaande waɗi ko lebbi 12, lewru fof ne waɗi balɗe 30. Balɗe 30 ɗe ene waɗi ñalawma, ene waɗi yontere fof ne waɗi balɗe 7. Balɗe 7 ɗe ene waɗi waktu fof ne waɗi, maanaa ñalawma fof ne waɗi waktu joyi. Waktu joyi ɗi tati ɗi ngoni koye jamma, ɗiɗi ɗi njuuletee koye naange. O wi saddakta, haali goonga, gaalun bila awmin, ya an cukalel mboɗo naamni ma. Hol ko Allah ɓuri yiɗde e aduna, e ko Allah ɓuri añde e aduna? O wi O wi Allah ɓuri yiɗde ko noddinaango ɓuri añde ko haakaango mbabba. O wi holko Allah yiɗiri noddinaango? O wi so noddinoowo dariima dow jamaa wi Allahu akbar, Allahu akbar, umme weeti. O wi maayɓe wonɓe baamuule ɓe mbiya a anndaani ko Allah woni mawɗo, woni laamɗo ko, so wonaa maayɗa tawɗa min to baamuule ga. Aan kay ngannduɗaa tan wonaa ngeen o ño aɗa noddina aɗa juula. O wi saddabto a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel, holko añir luukaango mbabba? O wi ñemtinta ko bojji naatoowo jahannama. Sene fuɗɗa siikar, sene joftina farat. O wi saddabto a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel, mon naamni ma, o wi ko naamniɗaa fof mi haalan ma, Joomiraaɗo subhanahu wa taala o yamiri. O wi mon naamni ma ko Allah tagiri goo. O wi tumba ko gooto, goɗɗo alaa, kanko Joomiraaɗo subhanahu wa taala o. O wi holko Allah tagiri ɗiɗi? O wi ko tagno fof o waɗi ɗiɗi, o waɗi debbo, o waɗi gorko, o waɗi suka, o waɗi mawɗo, o waɗi ndungu, o waɗi ceeɗu. O waɗi leydi, o waɗi asamaan, o waɗi aduna, o waɗi laakara, o waɗi aljanna, o waɗi jahannama. O waɗi gite ɗiɗi, koyɗe ɗiɗi, juuɗe ɗiɗi. O wi saddakta a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel, holko Allah waɗiri tati? O wi dewgal debbo dimo timmirta ko ceelɗe tati. O wi saddakta a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel, mon naamni ma holko Allah waɗiri nayi? O wi ceŋɗe aduna ɗe ko nayi, maleykaaji Allah ɗi ko nayi, saahibaaɓe Nelaaɗo ɓe ko nayo. O wi saddakta a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel, mon naamni ma holko Allah waɗiri maana joyi? O wi waktuuji ñalawma ɗi ko joyi. O wi sariyeeji maana en diine ɗi ko joyi. Ashhadu an la ilaha illallah e juulde, e hoorde, e asakal, e askude, e hajju baytillahi. O wi saddakta a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel, holko Allah waɗiri jeegom? O wi hijibaaji Qur'aana ko 60. O wi saddakta a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel, holko Allah waɗiri jeeɗiɗi? O wi leyɗeele ɗe ko jeeɗiɗi, asamanuuji ɗi ko jeeɗiɗi, yontere ñalawma ko jeeɗiɗi, ɓiɗɗo daña balɗe jeeɗiɗi, inne yanta yimɓe. O wi saddakta a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel, holko Allah waɗiri jeetati? O wi aba babila, aba babila, danki alharsi ko calɗi jeetati. O wi saddakta a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel. Holko Allah waɗiri jeenayi? O ɓiɗɗo timminta e reedu yummum lebbi jeenayi nde wona bani Adama. Rewɓe Muhammadu ko jeenayi. O wi saddakta a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel, mon naamni ma holko Allah waɗiri 10? O wi 10 sapponaaɓe aljanna ɓe. Hajjaajo jali, o jali. Hajjaajo wi cukalel ngel, ya an cukalel, qaalun bila umin, mon naamno ma, gelooɗi mon baɗɗi gallaaɗi ɗi njiinoomi ɗi hanki ɗo to ɗi ndawanno? O wi Hajjaajo, gelooji amen baɗɗi gallaaɗi ɗi ndawanno hanki ko ñaamoyde piindi gaaƴe. Hajjaajo wi mo rawaano, wi Hajjaajo an mbabba ba. Hajjaajo wi mo holno ngelooba waɗirta, maana holno ngelooba ñaamirta piindi kaaƴe? O wi an Hajjaajo, holno ngelooba waɗirta allaaɗo? Hajjaajo wi mo qaalun bila umin ya an cukalel, mon naamni ma, holi balɗe Allah ɓuri yiɗde e hitaande? O wi balɗe 30. O wi balɗe 30 ɗe ɗe ngoni? O wi koye lebbi tati. O wi hol ɗiin lebbi tati? O wi 10 taaske gadane, e 10 korka cakkite, e 10 haaraan gadane. O wi holko yiɗiri 10 taaske gadane? O wi koye 10 taaske gadane arfa ŋabbete. O wi koye 10 taaske gadane harminte. O wi koye jeenayi taaske layyaaji kirsete. O wi saddakta a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel, mon naamni ma, holko yiɗiri 10 korka cakkitte? O wi ko heen jamma Laylatul Qadri woni. O wi saddakta a haali goonga qaalun bila umin ya an cukalel, mon naamni ma, holko yiɗiri 10 haaraan? O wi 10 haaraan baaba Adama taga. 10 haaraan baaba Adama yalti aljannaaji. 10 haaraan baaba Adama e majjondiri e yumma Hawwa. 10 haaraan baaba Adama e yumma Hawwa njiitondiri. 10 haaraan baaba Adama maayi. 10 haaraan Annabi Idrisa naati aljanna. 10 haaraan aljanna taga. 10 haaraan aljanna naatete. 10 haaraan yimɓe kasbete ñande aljuma. 10 haaraan diine ƴeeŋtata ñande aljuma. 10 haaraan darnga daroto ñande aljuma. 10 haaraan Annabi Ibrahima yalti jeynge keefeero ngo naanunoo mo nge. 10 haaraan Annabi Ayyuba tellina e ñaw mum o. 10 haaraan Annabi Suleymaani laami. 10 haaraan Annabi Yuusuf yalti kaso. 10 haaraan Annabi Yuusuf naatno kaso. 10 haaraan Annabi Muusa haalde e Joomiraaɗo. 10 haaraan Annabi Muusa halki Firawuna. 10 haaraani Annabi Muusa haɓe Firawuna, 10 haaraani Muhammadu royra dow danki alharsi. O wi saddakta, a haali goonga, alim bila aw min ya an cukalel mboɗo namni ma. O wi ko namdiɗaa mi fof mi haalan ma Joomiraaɗo subhanahu wa taala o yamiri. O wi mboɗo namni ma holko ngannduɗaa e worɓe seeɗa. O wi mboɗo annde worɓe seeɗa. O wi holko ngannduɗaa e gorko mo duuɓi 2. O wi arjigi makko waɗa koye wondu cukalel ma woye wiya ñammine mo, walla njarne mo, walla ƴeewe somo selli. O wi saddakta, a haali goonga. Mo ngannduɗaa e duuɓi 5. O wi sa jibinaani mo so ɓiɗɗo gorko to ñaamde e laal to nokkuɗaa fof ɗon nokkata sa waɗe hunuko o ndaara ma. O wi saddakta, a haali goonga, alun bila aw min ya an cukalel. Ko ngannduɗaa e mo duuɓi 7. O wi ñiiƴe makko ngardi. O wi ko ngannduɗaa e mo duuɓi 10. O wi so ɗon kaɓa ngoɗɗitina juuɗe ma ñiiƴe makko. On ko ɓuri ma waɗeede jikke. O wi saddakta, a haali goonga, alun bila aw min ya an cukalel mo ngannduɗaa e mo duuɓi 30. O wi o haarta ñaamde, o haarta rewɓe, o haarta dogdu. O wi saddakta, a haali goonga mo ngannduɗaa e mo duuɓi 40. O wi so heɓaano geɗe tati o wonta heɓ, so heɓaano darnde o wonta heɓ, so heɓaano hakkille o wonta heɓ, so fuɗaano waaro o wonta fuɗ. O wi saddakta, a haali goonga, holi geɗe gonooje e neɗɗo bona? O wi geɗe tati. O wi hol ɗeen? O wi fuyre hakkille, e fuyre ɗemngal, e fuyre yiɗde. O wi saddakta, a haali goonga mo ngannduɗaa e duuɓi 50. O wi woto njeddondire e batu ma ɓiyi ko ma ɓiyi mawniiko. O wi saddakta, a haali goonga, alun bila aw min ya an cukalel, holko ngannduɗaa e mo duuɓi 60? O wi somo mala koye yimɓe heɗɓe diine o limtete. O wi saddakta, a haali goonga, alun bila aw min mo ngannduɗaa e duuɓi 70. O wi o serte cellal, o serte ngalu. Subaka fof ko keesam kiine muusa, ɓanndam ndu ne teddi. O wi saddakta, a haali goonga, alun bila aw min ya an cukalel mo ngannduɗaa e duuɓi 80. O wi jiiɗe makko keli, ko soyni fof wonata gite ɗiɗi, maana en geɗe ɗiɗi e gite makko. Sa sawni mo mbiya baaba kaari jam ñalle, o wi ma yawur, mi annditaani mo de, mbiya min ko mbi kaari, o wi ma Allahu akbar. Gite ko jawdi min e bamma jiɗɗi. O wi saddakta, a haali goonga mo ngannduɗaa e mo duuɓi 90. O wi o wonti lekki daande maayo, maayaani hikka o maaya mo wuuri. Hajjaajo jali, cukalel ngel jali. Hajjaajo wi mo qaalun bila aw min ya an cukalel mon naan ma ko ngannduɗaa e rewɓe ne. O wi wala hawla wala quwwata illa billahi min na seyɗaane. Kamɓe mbiyete Kumba woy takka woy, sa takkimaama ɓe jawdi ma bona, so ɓe takkitimaama diina ma bona. Mboɗo annde rewɓe seeɗa. O wi mo ngannduɗaa e debbo mo duuɓi 7. O wi ɗoon yiɗde makko e worɓe fuɗɗoto. O wi wonde o gaynata yiɗde o ñande o maayi. O wi no debbo naywiri fof ne yiɗi hurtaade. O wi mo ngannduɗaa e mo duuɓi 10. O wi bonde makko needi ardi. O wi so heɓi duuɓi 15, hay so dikkaaka o watti allaade. O wi saddakta, a haali goonga, alun bila aw min mo ngannduɗaa e duuɓi 20. O wi ko kirata mo so a resi mo ko ɓuri ko ceerata mo. O wi saddakta, a haali goonga mo ngannduɗaa e 25. O wi foti esreede. O wi mo ngannduɗaa e mo duuɓi 30, o wi haani tannude. O wi mo ngannduɗaa e duuɓi 40, o wi o yanta, o wonta yaasa wona haaju makko. O seerte kono manata mo koko nafata mo tan o heddori. O wi saddakta, a haali goonga, alun bila aw min ya an cukalel mon namni ma. Ko ngannduɗaa e debbo mo duuɓi 50. O wi o naatani bonnude. O wi mo duuɓi 60. O wi o wonti caygal hoto bonna diwa bonna. O wi mo duuɓi 70 kawruɗaa e makko fof mo muurni. Walla mo jogii paɗen jiidaa ciirol. Hajjaajo jali o jali, o wi saddakta, a haali goonga, alun bila aw min ya an cukalel. Mbon namni ma. O wi ko namniɗaa mi fof Hajjaajo bun Yuusuf mi haalan ma. O wi mbon namni ma holi wasu rewɓe nelaaɗo Allah mbasondirno kañum en maana jeenayo. Wasu maana wasu mo aldaa e bakkaat. O wi wasondirno ko Aysata Boubacar Siddiqi e Hafsata Umarul bun Kaɗɗaab. O wi kamɓe njeeɗiɗo jeenayo ɓe fof so ɓe njooɗiima so Aysata faandiima ɓe ummoto ɓe ndaro kamɓe njeetato ɓe. O wi ñalawma gooto Aysata Boubacar Siddiqi faandiima Hafsata wi ummotaako. Ɓe mbi on kam ne, o wi alaa min kaɓaani. O wi ko waɗan ma ummaade, o wi Allah ne waɗe am geɗe. Allah ne waɗe makko geɗe, so mi ummiima o haaltaade, so mi ummaaki o haalat. Aysata Boubacar Siddiqi yetti, kamɓe rewɓe njeetato ɓe fof ɓe ummi. Njeeɗiɗo ɓe fof ɓe ummi, heddi Hafsatu. Aysata jooɗi, kamɓe fof ɓe njooɗi. O wi Aysata Umarul bun Kaɗɗaab, o wi naam. O wi Hafsata bun Umarul bun Kaɗɗaab, o wi naam. O wi ko waɗi Allah ne teddini ma, teddinaani mi, rewɓe nelaaɗo fof ne teddini ma, teddinaani mi. O wi Aysata Boubacar Siddiq, o wi naam. O wi neɗɗo addanta ummanaade ɗum, nawa ɗum ko ɓurɗo ɗum, min a ɓuraani mi hay batte. Saɗa yaakori ka ɓii Seydina Aboubacry, min mboɗo yaakori ko ɓii Seydina Umarul bun Kaɗɗaab. Saɗa yaakori ka joom suudu Muhammadu, min mboɗo yaakori ko joom suudu Muhammadu. Saɗa yaaforii kadi maanaa ne ka ɓii kulufaawo Allah, min mboɗo yaaforii ko mi ɓii kulufaawo Allah. Aysata Bubakar Siddiki jali. O wi billahi wallahi mi wondirii manngu Allah neeminoowo maanaa teddinoowo o. Mboɗo ɓuri ma geɗe 11 gonɗo e am ɗe ngalaa e ma Hafsatu. Hafsatu wi haal mi nana. O wi Hafsatu Bubakar, Hafsatu Umar bun Kaɗɗaab, o wi naam. O wi mboɗo ɓuri ma min woni inna muminina, innal muminina. A ɗum? O wi alaa mi wonaa. O wi mboɗo ɓuri ma ɗum goo. Hafsatu wi mboɗo hetti. O wi Hafsatu Bubakar Siddiq, Hafsatu Umar bun Kaɗɗaab, o wi naam. O wi mboɗo ɓuri ma mboɗo jibina les aljanna, aan a jibinta. O wi ko goonga, o wi ɗiɗi. O wi Hafsatu, Hafsatu wi mo naam. O wi mboɗo ɓuri ma henna, maanaa henna. Ƴiiƴam ella meeɗaa yaltude am hay sahaa gooto. Hafsatu wi mo ko goonga. O wi tati, Hafsatu wi mo tati, o wi Hafsatu Bubakar Si, Hafsatu Umarul bun Kaɗɗaab, o wi naam, o wi mboɗo ɓuri ma sanne. A meeɗi lootodaade e Nelaaɗo nokku gooto? O wi mi meeɗaani. O wi min e Nelaaɗo min lootodiima e nokku gooto. O wi mboɗo ɓuri ma ɗum, mbiya nayi, o wi nayi. O wi Hafsatu, Hafsatu wi mo naam. O wi Jibriilu meeɗaa royreede so wonaa nde Nelaaɗo yontaade suudam to. A meeɗi yiirude Jibriilu gite ma? O wi mi meeɗaani. O wi suudam ndu woni maanaa henna. Suudam ndu woni rawda. O wi jeegom, o wi jeegom, o wi Hafsatu, Hafsatu wi mo naam. O wi maanaa henna nde Jibriilu yetti fof, o wiyami Aysata Bubakar Siddiq, Joomiraaɗo ne salmin ma, no Hafsatu ne selli? O wiyamo e selli. O wi calminteeɗo e jettinanteeɗo salminaango ko ɓuri? O wi calminteeɗo ɓuri. O wi saddakta, haali goonga, o wi mbiya jeeɗiɗi, o wi jeeɗiɗi. O wi Hafsatu, Hafsatu wi mo naam, o wi so hasboore nde timmi, yimɓe kasbaama haa ngasi. O wi jeeyngal ne yalta Aysata Bubakar Siddiq, ya naato e aljanna. A naatat kay kono min addata ma naatde, min nanata jeeyngal ngal. Mboɗo ɓuri ma ɗum. O wi jeetati. O wi Aysatu, o wi Hafsatu, Hafsatu wi mo naam, o wi mboɗo ɓuri ma sanne. O Hafsatu Bubakar Siddiq wi mo mboɗo ɓuri ma sanne. Aysatu wi mo, Hafsatu wi mo ɗaccir noon. Ummi hokki mo junngo. O wi Hajjaaji bun Yuusuf ko nanɗa ko mi haalan ma. O wi hol hoɓɓe arnooɓe baaba Ibrahima? O wi hoɓɓe nayo. O wi pene e goonga e laamu e hakke. O wi nde ɓe ngari kamɓe fof ɓe ndarii fenaande adii naatde. Fenaande yetti wi baaba Ibrahima ko mi koɗo ma. O wi bisimilla. O wi mboɗo yiɗi kokkaa mi suudu. O wi holi aan? O wi min fenaande. O wi mi meeɗaa jippinde fenaande, mi anndaa jippinde fenaande, kono mboɗo jogii suudu wooturu ɓenndu nder galle to. Fenaande yetti jooɗii ferli goonga ari. Wi mo baaba Ibrahima, assalamu aleykum. Maaleykum salaam. O wi ko mi koɗo ma. O wi holi aan? O wi min goonga. O wi kokkaa mi suudu. O wi mboɗo joginoo suudu wooturu, mi jippini fenaande, yaa ƴeewa saɗa hejja e fenaande. Goonga yetti wi fenaande yaltu mbonnaata. O wi holi aan? O wi min goonga. O wi mi yiya doole ma. Goonga hamƴi fenaande haa luuki werli ɗum boowal, goonga yetti ferli. Laamu yetti wi baaba Ibrahima, assalamu aleykum. O wi maaleykum salaam. O wi ko mi koɗo ma. O wi holi aan? O wi min laamu. O wi eywa, joginoomi suudu wooturu, mi jippini toon fenaande. Goonga tawi toon fenaande, yaltini ɗum, yaa ƴeewa saɗa hejja e goonga. Laamu yetti tawi goonga ne ferli, o wi goonga yaltu mbonnaata. O wi holi aan? O wi min laamu. O wi mi yiya doole ma. Laamu hamƴi goonga haa luuki maanaa werli ɗum boowal yetti ferli. Hakke yetti wi baaba Ibrahima ko mi koɗo ma. O wi holi aan? O wi min hakke. O wi joginoomi suudu wooturu, mi jippiniima toon fenaande, goonga tawi toon fenaande yaltini ɗum. O wi laamu tawi toon goonga yaltini ɗum, yaa ƴeewa saɗa hejja e laamu. Hakke yetti wi laamu yaltu mbonnaata. O wi holi aan? O wi min hakke. O wi mi yiya doole ma. Hakke maanaa haƴƴi laamu haa luuki, luuki maanaa werli ɗum boowal to. Hakke ferli haa hannde ɗum yahata e aduna he. Goonga waawi fenaande, laamu waawi goonga, hakke waawi laamu. O wi saddakta, haali goonga, haali fila o min yahan cukalel. Holto jinneeji tagaa, holto bani Israa'iil en tagaa, holto bani Aadama en tagaa, holto maleykaaji Allah ɗi tagaa, holto seyɗaneeji tagaa? O wi jinneeji ɗi tagaama e niɓɓere. O wi jinneeji tagaama e leelewal. O wi seyɗaneeji tagaama e niɓɓere. O wi bani Israa'iil en tagaama e ndiyam. O wi maleykaaji Allah en tagaama e annoore. O wi bani Aadama en tagaama e maana e loosal. O wi sadakta, a haali goonga nun bila o min ya an cukalel. Jamaanu o fof noon ummii wi Hajjaaji bun Yuusuf, o wi naam, o wi ko naamndiɗaa cukalel ngel fof haali. Mbaɗan sibi Allah ngoppa cukalel ngel. Kanko cukalel ngel o ƴatti jamaanu o. Hajjaaji wi mo holko ngoƴatɗaa ƴettaade yimɓe aɗa jala. Aɗa e kallula haa maayde, mboɗo haɓɓu ma aɗa jooɗo e naange aɗa lelii. Mboɗo haɓɓu ma a tiiɗa joomiraaɗo tellina e ma haa jaande mi wara ma. Aan maana aɗa ƴatto yimɓe surooɓe mbiya hoto mi ware. O wi Hajjaaju maana ƴattoriima yimɓe ɓe ka dundaranke no feewi. Laamɗo ne satti dundaraago. Yimɓe ma ɓe ko majjuɓe, aan ka dundaranke. Sa yi aɓe curma ɓe cikkata won ko mbaawɗa, hay huunde a waawa, waawi huunde ko Allah. A wuurnaani mi, a mawninaani mi, a jogaaki arjigam, a anndaa nde maayatmi, a anndaa nde maayata, a alaa fittaandu ma, a alaa fittaandam. Mbiya aɗa wara mi haɓe curma elle won ko mbaawɗa, hay huunde a waawa, waawi huunde ko Allah. Hajjaajo jali, o jali. Hajjaajo ummi yetti taƴi ɓoggi makko. Itti maana en nan kelle, itti muudi 60 kaŋŋe hokki mo. Itti gelooɗi 60 hokki mo, itti pucci 60 hokki mo. Ni cukalel ngel waɗde Hajjaaji bun Yuusuf. Naam Sow. Eyyo, Demba Doudou Ba. Seydi Sow. Ndeysaan, ko golle ngaddoto haala, kono ko haala ka wattinto haala. Kala ko njiiɗa kay ene daare ɓenni. Kono noon so yimɓe njooɗiima e nder jamaanu, ene ngonde e weltaare e weytaare, ene ciftora jamanuuji ɓennuɗi, tawa kadi ko jamanuuji jontaaɗi. Seydi Sow, yimɓe ñaagoto Allah ko yo Allah juutnu nguurndam, ɓeyda mbaawka ma, kono nguurndam ma kay no woodi nafoore. Nde won noon ka ganndo Allah, ka kulɗo Allah, on kay waawata tan ko wonde moƴƴo. So neɗɗo anndi Allah, huli Allah tan, wonan moƴƴo.